ko bebe tigile Kenya Raila Odinga lundiɗo laamo surrama hande hedde hirnange e leydi ndi ngo surrugolo waɗi e ɓaawo tumbodire hewɗe mawningo fi Raila Odinga e nder leydi ndi fof e mo yimɓe tato e kadi wonuno ko maayi e nder seppuji waɗanoɗe e fewdo fi makko mawninte France bona annuyeɓe hulani hande ndu suudu martaba wiyetendu Loure ɗum ko ndu suudu wonundu Paris e laamorde Faransi e mon noon humpitama wonde woni e hunde wotere yitande e nder kañum ɗi piiji ƴettaɗi e ndu suudu tedduɓe kabaru men on gasi taw kono inchallah en wontida e joni wano ka kabaru men walla ka coftal ɓalli men e joni onon e Oumar Mamadou Sow. Coftal ɓalli men Oumar Mamadou Sow. coftal ɓalli men Oumouba a yettama a jarama sanni ɗi kabruji labɓi cere ɗemgal fulfulde tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daadi duniyaru on calminama bisimilla moon coftal ɓalli meɗen hande sikki alama en gartu e yajendi e kawri poɗodiral sengo Afrique gam tawtorede folotiri winderiyankewo fukko koyngal tawi ko fijutengo e lewru jeegoɓuru kam e jeeɗiɓuru hittande ujune ɗiɗi e nogas e jeegom arore nde ɗum ko hakkude Amérique Mexique kam e Canada kippuji jeenayyi jahnoji Afrique gandama ina haasi ɗi timmu sappo kono fawi ko e dow sarɗiji e kawre barrage ɗe ganduɗa kippuji nayyi Afrique ma poɗodiri gam tawtoreyede e ɗaminade yantude e ɓen jeenayo heɓɓi tikkitaji mumen ma en gartu hen e famminde ɗum no hannirtani yiyete tedduɓi ko nde ɗo toɓɓere wotere woni ƴiyal yewtere meɗen hannde ma en ɓeydu hen noon e mbadi daɓɓiɗinadi ko yuuti équipe mbo Maroc ɓe duuɓi nogas fayles fijoɓe jamma hannde kawral mumen timmode ɗum ko coupe du monde ɓe haralde maɓɓe nde hakkude maɓɓe e Argentine so en ɓeydi hen tournoi IFOA zone A U17 mbo Sénégal heɓira e muɗum hanke e yeeso Mali tan alhaali o eɗen mbawi wiide timmi tedduɓe en jeehi tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daadi duniyaru on calminama on juurama to gonɗon e no gonirɗon siftinde on oɗon mbawi rewdade yewtere nde e helle meɗen Facebook kam e dendagal médiaji meɗen rendo no wowirni e kala yontere mbeɗa wonde e haalirde nde e Harouna Déme ɗo banggam nano ɗo mi salminima ceerno Harouna. mi salmiti on ceerno mi salmini kala hettiɓe siki alaɓe calminima Mamadou Fall ɗo banggam ñamuɗo jaam ñalli jaam ñalli ceerno Oumar Sow a salminama juurama a salmitama en calmini ha toon to Paris la France Yero Mangara jaam ñalle ma ceerno Sow a salminama juurama anni a salmitama tedduɓe en kaali joni e gardini ndi eɗen gandi kippuji jeenayyi ɗin goni Maroc Tunisie Égypte Algérie Ghana Côte d'Ivoire Sénégal Afrique du Sud kame Cap-Vert laaɓi ko alda e jedde ɓe keeɓi tikkitaji maɓɓe wonde leyɗi jahnoje Afrique ena haasi leyɗi limore nde mbiyen timmu sappo ni nde tawno eɗen gandi leyɗi nayyi biteɗe meilleur deuxiéme en woni Nigéria Cameroun Gabon kame RDC ɗenni ma jah felɓodireyde e folotiro tokos waɗongo ko ɓoyta toon to leydi Maroc ina haasi soɓe jalti ɗon haaɓe pelɓodiri e donge goɗɗi gote mabɓe tawto ɓen jeenayo kono ɗum fof mi en gartu hen e yajede haade meɗen woɗɗoyde keɗoɗen o mo ganduɗa ko Gianni Infantino hoorejo FIFA woodi ko haali haade men nadde yewtere nde. Congratulations, Bafana Bafana. Congratulations to the Black Stars. Congratulations, South Africa. Félicitations à l'Algérie. Félicitations à vous, Lion de la Teranga. Félicitations à vous, le Sénégal. Vous avez fait vibrer le monde entier. Mabrouk, Al Jazair. À bientôt. Profitez bien. Bravo. See you soon. Bye bye. Gianni Infantino hoorejo FIFA Haruno o yettide kippuji Afrique eɗen gandi kala nde kawral jofno o mbewno wadde ko wayni hewɓe ene mbiye mataw ko politique ƴewde manda kesso kono beela kadi wona ha joni ko ɓattodiral makke kippuji ɗi e weltanade ɓe kadi woni ɗon ala wona marketing tan watto mo yeehe hoore makko tan mo yeehe ko candidat prochaine élection FIFA no welno yimɓe foof tan o yiiɗi yimɓe fof belto caggal ɗum aussi watta ko marketing saabu coupe du monde makko 48 o nde futti nde hewɓe belano ɗumen jiidano hono yarata ni ɗum noon alay saago tan hollira hoorema kam o hollira weltare makko Yero Mangara ko noon jiiruɗa no Harouna yeeri
kono ko tangalo jogi mon fof mo muccinom seeda mon fof welto so mon fof weltima tan haala moƴƴi waade coupe du monde makko heewat yimɓe arooɓe heewat équipage ji et puis koye leyɗele tati ɗum ko meeɗa heɓde mbeɗa yurmi noon fettoɓe mbaɗade sa fuɗɗima umade dow mbiyaɗa yaha less ma wot kilométre uji kewɗi ɗi mbaɗɗa e avion tigi ko noon e yero Mangara ɗum noon tedduɓe eɗen gandi no mbirum joni kippuji ɗiɗo ganduɗa ko jaaɗi woodi kippu hen mo ganduɗa ɓuuri nanggude hakkillaji saabu noon wonde guulek e tarika ndin leydi yahde gon folotiri winder yankewo o laati kadi wonde leydi ɓurdi famɗude jaandi e folotira coupe du monde ndin woni leydi e Cap Vert keɗoɗen ɗum garten ɗum ɗo woni weltare nde ganduɗa kippumbo Cap Vert o wertima ɗum Mamadou Fall eɗen gandi Cap Vert no mbirumi joni ko gulet muɗum yahade Afrique ene jeeya kippuji ɓurɗi nanggude hakkille qualification Cap Vert yurne toon ngo mbaɗɗa hen ko weltare no feewi e leydi Cap Vert sabu ɗum yaade ko fayi e coupe du monde wona leydi fof yaha toon et puis kala leydi kadi no jiiɗa e aduna he ina idi yaade coupe du monde wadde kamɓe soɓe mbaɗi qualifié ko ina adi eɓe jaaha e coupe du monde ɓe mbawa tan ko hollide weltare mabɓe kamɓe ni sah sa ƴeewi eɓe mbawno wadde qualifié gila haade compétition ɗum ɗo éliminatoire o gasde kono noon sa ƴeewi omo ganduɗa kañum woni arbitre o sa ƴeewi hakkude mabɓe e Libye wonko o haaɗi ɓe ko ganduɗa yimɓe foof jii gandi ɗo ɗon ko bi fotno wonde kono noon kañum arbitre o waɗi ɗum annulé ñawowo so nan ɗum kamɓe Cap Vert naɓe tawno mbaɗi qualifié gila avant dernière journée o Harouna Deme Cap Vert eɗen gandi koɓe mbaɗi koko weɗɗa beele ɗum ina soynino équipe mo Cap Vert sen tugnima e koɓe jiira walla koɓe mbaɗi e ɗiɗo duuɓi paltiɗi e kawre mabɓe ɗe kadi ciftin kawre e nder kawre sappo Cap Vert fooli kawre muɗum jeenayɗe kono mbiruɗa ni wona pettere sa ruttima caggal coupe d'Afrique battiɗiɗo o hene to en to Côte d'Ivoire yimɓe fof jii équipe Cap Vert o no darde darinde eno wayni so wonano ni ma taw ho wiite manque de chance ma taw ɓe bawno yaade hayde demi finale hay sinno ɓe jalti hedde quart de finale coupe d'Afrique 2022 banno to Cameroun Sénégal yaltinnoɓe eɗen fof eɗen ciftoro maccuma ganduɗa muusino e Sénégal no feewi haadi mum hawdeɓe duuɓi battidiɗi koɓe liggi no heewi no feewi ɓe darni équipe ha équipe mabɓe daari ɓe jogui fettoɓe haadi ɓe ganduɗa no jarani ɗumen hunde foof mbete leydi mumen lime e leyɗele kontade e nder leyɗele Afrique e ɓangol pettugol ɗum noon mboɗo sikki soɓe dañi résultat baɗo ni wona bettere saaha noon groupe maɓe gonno Cameroun noon no wiyano favori nde tirage waɗani kono kamɓe guila e adan tan ɓe gardi kala nde pette mabɓe ɗe men dañi ɓe mbaɗa heno foti foof min mboɗo jaggi tan ñande ɓe pi Cameroun to hene Cap Vert 7e journée o gila ñande hen qualification maɓɓe an kam pamɗa ticket mabɓe heeɓima ɓe ala sa heeɓi toon hetti yeeso a jaggi ha tiiɗi a woppata ha wayno Sénégal e RDC ñande Sénégal fi RDC nde te leydi mum tawoy ɗum fiyoy ɗum ne hankkadi ko heddi ho a wona haɗon hono poccitoma gonga ciftinen Cap Vert on jawa coupe du monde Allah waɗi ɓe jahata coupe d'Afrique jogorɗo fijeedi to leydi Maroc e timmode nde hitande hunde lewru 12 ɓuuru jaggi lewru goɓuru hitande ujunde ɗiɗi e nogas e jeegom Yero Mangara annaɗi jeeya weltaniɓe Cap Vert e wiidi ma taw koɓe mbaɗi ko aɗa soynino ɗum anni mi soynaki ɗum arandi sa yi ko wayni so heeɓi ko ɓuuri hen hewde ko équipe mawɗo mo waɗani liggey mum hande hay sa daari to Nigéria wonnoɗo so yahano kañum kadi wondi ko ɓe mbaɗani liggey mabɓe Cameroun hande sino watno liggey mum ɓe goppino haare hakkude ministére mabɓe e Samuel Eto'o gardiɗo fédération o ɗum ɗo fof heɓata ɓaade ko ɗum woni gonga équipe Cameroun hande o wawi mo Cap Vert comme ɓaade ɓe mbaɗani liggey mabɓe ma heɓ équipe tokoso baɗɗo
jaaɗo coupe du monde sa ndaari o Cap Vert haali ɗum jooni yahaani coupe d'Afrique éliminatoire coupe d'Afrique yahaani coupe d'Afrique kay ɓuri wedde yaade ɓaade ɗon ko équipe aji nogas e nayi e nder Afrique hay ɗon ɓe jahaani kono hannde so ɓe njehii coupe du monde woni ko équipe mawɗo gonnooɗo e poule maɓɓe woni ko waɗaani liggey mum woni kamo ɗum ɗo noon moƴƴaani football Afrique hannde so Cap Vert yehii ko heɓnoo men sa reenaaki 2018 ɗum ne waawi men heɓde 2018 équipe aji Afrique ɗi fof premier tour jooɗinoo hannde so tawii ɓe mbino hannde eedaama ko pour équipe uji Afrique mawɗi ɗi yo ɓe mbaawa yaade Afrique daro darnde tiiɗnde e coupe du monde o so tawii noon ɓe dariima darnde tiiɗnde a mbaawi wiide ni ɓeydane amen on jii komin mbaɗi ko mais hannde so tawii ko Togo yehii janngo ko Cap Vert ɓe njaha ɓe piye laabi tati ɓe jooɗo football Afrique kadi sikkaani sine moƴƴi mum eyi kono mataw kadi bonani e football Afrique sahaa équipe aji tokkosi ɗi ngowaani yaadi jiye mbaɗa dawal wasa wonde tan wownooɓe yaade ɓe tan njaha e hitaande kala mbayliigi no moƴƴi e huunde kala aɗa anndi mbaylugi bonaani min jiɗmi wiide ko so tawii aɗa yaha e ko wayi ni aɗa waɗa bona Cap Vert yahanaani Cap Vert yahanta ko Afrique so ɓe njaha Afrique aɓe njahana Afrique ko ɓuri heen moƴƴude ko yo ɓe naw équipe aji mawɗi Afrique ko ɗum ɓuri moƴƴude hay so a yii no ɓe mbayliri ɗum ɗo ɗum ɓe mbii ɗo ko ɗiɗo poñji ittaama ɗo fayi ga iwi ga farti gerteur ni ɗum fof ko pour équipe aji mawɗi njaha ɗum woni goonga hannde so ɓe mbawno wadde feere haa ɓe kamɓe tan ɓe njaha ko ɗum ɓe mbatta mais comme équipe aji mawɗi ɗi mbaɗaani liggey maɓɓe enen fof en poɓɓanat équipe aji tokoson ɓe ngannduɗaa ɓe mbaɗi liggey maɓɓe ɗum woni goonga so a ari a waɗaani ko poɗɗa ko wadde tan ko haaju ma sikki alama en gartu hen ko ɓoyta e kawre baras ɗe ɗum noddi wonko memɗa hen hakkude Cameroun kam e Nigéria ɗaminanoɓe mawɓe Afrique wownoɓe ngol lappol fadi coupe du monde men gartu hen joni kono en mbawa wasde yurnitade alhaali Afrique du Sud mo ganduɗa wayri yaade coupe du monde guila hitande 2010 nden ko kamɓe e koye mabɓe kebluno gon folotire nder leydi mabɓe en keɗot kamɓe ne weltare mabɓe garten. Are we going to America? équipe Afrique du Sud o ñanden wonaniɓe weltare no feewi Harouna Deme eɗen gandi joguiɓe ko Igo Bros mo ganduɗa ko kanko nawi ɓen bafana en woni kadi ina anda e darde mum nde Cameroun nawat coupe d'Afrique hitande 2017 ko kanko wonno e yeeso kippu Cameroun on ɗon e ndeɓe kawrate Égypte. Afrique du Sud wonaniɓe weltare caggal duuɓi 16 koɓe jahani coupe du monde wona haɓettere kamɓe ne saabu kuɓalɓe gonnogal no musno e feewi kono hoɓe poti wadde darde poti darande ɓe darima ɗum Nigéria yani ɗon saabu yimɓe Nigéria ɓurno fadde kono Benin ari naati hakkunde mabɓe lombi ha woni ceerdowo saabu ko Benin yeehi Nigéria fiya ho Afrique du Sud fi hoɗum waɗi ɗum ɓennude kamɓe ɓe goni ngari yeeso kamɓe noon ɓe mbayri noon mbirudani yerde duuɓi 16 ɓooyi no feewi e leydi wandina Afrique du Sud tawa no jogui équipe mawɗo no jogui jour uji mawɗi no jogui modèle mo jiiɗa e leyɗele Afrique keddiɗi saabu kamɓe sa ƴeewi presque way hono seeɗa e Égypte ɓe deɓe nandude fettonoɓe fof leydi mabɓe goni presque ala jour Afrique du Sud 11 titulaire o sa rena a yiita hen gonno caggal leydi kamɓe fof Afrique du Sud championnat mabɓe ɓe goni mataw goto walla ɗiɗo goni caggal leydi ɗum noon hollira tan wonde won liggey moɓe liggi haaɓe keɓiɗo hen hannde ɓe potino arde noon e jawtuddi sabu toujours Afrique aɗa andi waɗa défavorisé par ce que min ha heewite barrage yamenda jeenayyi guenna walla limte waɗa to timmite mboɗo sikki wona ho par respect Afrique ɓuuri hewde leyɗele aduna he e banggue pettoɓe par ce que leyɗele 54 joguiɗen kono palasuji jeenayyi joguiɗen guenna walla place keddiɗo enen yimɓe fof ndendi sa yeehi noon a wayi Amérique du Sud no jogui palasuji 10 dewdi so battanama hen barrage o Europe 16 e dow noon ala ɗo pawi ɗum mboɗo sikki ɗum ɗon ɗon ɓe foti jewtorade aduna fof fonde so yimɓe fof pondama moni fof foti jeyde ho heɓa ɗum nden peut être Afrique du Sud tan jotta ko ɗum 16 jahani ko ɗon de ko haala woni ɗon ma haale Mamadou Fall eɗen gandi mi artirma ɗo e leydi e Côte d'Ivoire seeɗa nde tawno eɗen gandi leydi Côte d'Ivoire ndi kayni ina jeeya e yaaɓi Côte d'Ivoire mbe sikki woni leydi gotiri ganduɗa hay bit goto markaka e nder ɗeɗo dattidiri ha ɗo ɓe jeehi ɗo e kawre mabɓe sappo ɗe foof équipe Côte d'Ivoire o kayni mantama e ɗeɗo pol mbiyen ɗeɗo poɗidiri
eyyi mantama no feewi sabu ɗum aɗa andi ko fate batte coftal ɓalli surtout ko fate batte football aɗa andi ɗon noon ko golle tan ayi aduna ko ɗo tolni ɗo hannde équipe tokoso ala équipe mawɗo ala ko équipe ɓurɗo darade équipe ɓurɗo fellidde équipe ɓurɗo gollade tan ko on équipe tan daroto darde nde ganduɗa ko darde mantade kadi ma taw wona bettere saabu Côte d'Ivoire ciftinen ko kamɓe goni champion titre e oɗo saa eyyi saabu ɗum sa ƴeewi coupe d'Afrique ɓen ɗo e jiidarde mabɓe eɓe jogui kadi fettoɓe ɓe ganduɗa ko fettoɓe mantaɓe no feewi e ko fati Afrique ha ko fati batte adunaru ndu foof ɗum noon hande so tawi ɓe jeehi e coupe du monde ɗum ɗon wona bettere ko hunde sabannude no feewi feewi ko ɗon natirten no mbirunomi nani e kawri paddorde ɗe ɗum woni barrage uji ɗi fen kaali francinkore yero mangara koye ma duttotomi nane a fuɗɗinoma haaldi Cameroun en Nigéria kono Nigéria ni ina wayno hewɓe ni e yurnittotoɓe alhaali coftal ɓalli ha tengte hertoriɓe lato ballon ko Nigéria he yahani ko ni ɓuuri ɗumen bettude e ko Cameroun yahani ko Cameroun nani wodi ko memɗa caɗele ni goodi e nder ha joni golle mabɓe hakkude ministére e FECAFOOT kono Nigéria joguiɗo waɓen Osimhen en Lookman en holko saabi ko kewri Nigéria ha yaltani hen Nigéria no ƴetti no yeehi ha cakkital e coupe d'Afrique ɓe jeeyino ha ko wiyete ko final ɓe perti ɓe gañaki Côte d'Ivoire fiiɓe mi gila nden ndar no foti eltoɓe ɓe jogui ɓe keeɓi P0 nawnoɓe final oɗon riwa ɓe ƴetti goɗɗo jeeyaɗo leydi mabɓe Sunday Oliseh riwa ɓe ƴetti joni ko gumiɗo Mali Eric Sékou-Chel aɗa andi football wona ille tan football kadi ko maade saɗa maha hunde a heppata kamɓe noon mi sikku ɓaade ko ɓe ɓuuri 200 million yimɓe mi sikku kamɓe ɓe mbawa fadde aɓe keppi ɓaade ɓe mbiyat aɗa jogui Osimhen Lookman kamɓe ɗiɗo ƴetti ballon d'or cakkitiɗi ɗi Afrique aɗa jogui ille kewɗe Moses Simon aɗa jogui ille wona ille tan aɗa jogui ille mais ma ƴettu temps aɗa maha seeɗa Nigéria ko addi ɓe jetti ɗo ko ɗum ɗon lebbi ɗiɗi lebbi tati kala keɓa eltowo keso ɗum ɗon e ha goɗɗum ɗum woni fettoɓe maɓɓe ɓe so ɓe ngara ɓe jiiɗa arde ɓe jiiɗa hewɓe maɓɓe ɓe jiiɗa arde leydi maɓɓe so ɓe jeehi caggal leydi sa wi ɓe ar Nigéria yiloto kayit nelduma wima mi sellani hande o so sellani janggo ko oɗa woni mo sellani ɗum ɗon kadi waɗi haɓe jettiɗo ɗum nawrotaɓe yeeso Harouna Déme guile alhaali Nigéria ha e Cameroun kippuji ɗiɗi mawɗi ha joni e nder Afrique ɗi jahata ma battudo yaade e barrage on boɓe ndendata e RDC kam e leydi Gabon ciftinen ɗi fijite ko to leydi Maroc 14 ha 16 lewru 11 ɓuru fandu daradi ko goote maɓɓe yaltata toon tawa kippuji ɗi ganduɗa ko gonɗi e donge goɗɗe toon kadi eɗen gandi jogorani webde nde tawno ko kippuji muttoɗi Amérique du Nord kame Amérique du Sud kame Asie kame Océanie ɓe jogori toon hawroyde beele ɗiɗo kippuji ɗi ene coynanano taw on wiyete yaade e filte molto baɗani yete beele ɓuranano webde tan darnuɗe koyɗe guila fuɗɗode Nigéria e Ghana Cameroun ne mbiruɗen joni ni coltono ko toon yiyeno tan hono penna e jeenayoɓe Gabon noon walla Congo so naati toon no wawi wonde no padano toon saabu no yaari ni no mbawno ni yaade direct ɓennude Congo so wonano Sénégal haydum o Gabon so wonano ñade hade to journée ɓe janide e mbawno pennude joni noon ɓe naati to lawol kewgol lawol gusgol keewi keɓe filte moltude heewi no hay saabu sa yaltiga aɗa andi Gabon e Nigéria e Cameroun mbiya Gabon e Nigéria kawrata Gabon Nigéria RDC Cameroun RDC hawra e Cameroun tiɗo hawɓe ɓe kawra ko wiyete final kawro e final o no mbirudani ya hawra e iwɓe leyɗele godde te ɓeɓe kawrata toon ɓe ma petta haadi demi final uji goddi haade ma wadde final goɗɗo manam haade ma yaade ma wadga pette ɗiɗi to woni jaaha so tawi wonno dañɗa e gaddigal ngol daña pette ɗiɗi godde ɗum noon lawol ngol no muusi no feewi ne heewi filtumo ne heewi filtumo aroɓe toon feewi fof addat ɗumen ko fanda won aroɓe toon ɓe ganduɗa ɓuuri ɓe kamɓe ummiɓe Afrique ɓe serenahi doole te to woni anda hol jaltowo e mabɓe taw hay sinno ne wiye favori ko Cameroun e Nigéria wodi sikki Cameroun e Nigéria natti wonde favori wona kayit tan woni hay terrain Cameroun mo Cap Vert fiyo so wi hande no fiya Gabon walla no fiya Nigéria walla no fiya RD Congo ma haal he laaɓi
kamɓe heddiɓe en noon monen fof darde jogori darade nde wona hono weebi ha barrage uji ma musno feewi pour leyɗele Afrique lawol ɓurgol yawde woni ardade e groupement ardade e groupe o yero mangaraka ni woni Afrique centrale kamen en mbawi wudde Afrique hay kip goto alnaɓe e jeenayyi ɓe ganduɗa kamen kam keeɓi tickiteji mumen hakkude Gabon RDC e Cameroun ɗe leyɗe tati ko Afrique centrale wadde mataw ma yoɗanno so gotiri e mabɓe noon wato wonde tan ko tawde kamɓe tato ɓeɗo eɓe jeeya yaaɓe barrage so tawi gote mabɓe Allah waɗi yalti to tawti jeenayyi ɓe wono kam Afrique centrale wiyata haram muɗum aɗa andi Afrique centrale kam sine haale e wallu fukukoyngal ɓe kalata ko leyɗele ɗiɗi ɗo ɗon Cameroun e RDC Gabon en fof ko joni ɓen puɗɗi yaade ko wiyete coupe d'Afrique mais ɓeeɗa ɗiɗo ko équipe aji mawɗi ko leyɗele mawɗe e ko fayi fukukoyngal mais ko Cameroun min perdam yeedani maɓɓe ko jatmi ko ɗeɗo balɗe depuis dumunaji ɗiɗo ɓennude kono noon Cameroun ko mbir mo ganduɗa ko hata wawde sippirde tan mbiyama hande o waray sa wiyama hande o waretake ɗum noon aɓe mbawi ɗum ɓe jettima ha mbiya ɓe fawi koyngal e junggo e leydi koɓe liɓeteɗe ɓe liɓetake ɗum ɗo kamɓe aɓe gandi ɗum don min ɓeɗe hooliɓe e ko fayi e barrage en ko wayni ngo ganduɗa sa wiyama a fiyete a jooɗoto aɓe mbawi ɗum ɗon eɓe mbawi ɗum siftinde ɗin barasuji jogori waddi ko e falantere nde FIFA waɗata e lewru tata ɓuuri ujune ɗiɗi nogas e jeegom nogas e tati kam e capanɗe tati e goho ndun ɗon lewru ko nden ɗen kawre jogori ina wayna fewjiyeede Mamadou Fall jiɗmi artude seeɗa koye kawral Sénégal e Mauritanie eɗen gandi kawral ngal ko alda e betteri ko Sénégal fuulingal ina wayna tawi ko e piggal kay jaajgal no feewi kono ñande hen arnoɓe yebdi ɓe kala mbaɗi teddugal dutti teddugal o mo ganduɗa ko Sadio Mané ne wawi wiyeede ko meilleur joueur e histoire mbo leydi Sénégal holko mbiyta yoɗo ɓiɗɗo Bambali ko neɗɗo mo ganduɗa o daranima no feewi leydi Sénégal kono noon aɗa andi leydi ndi noon ko leydi ndi ganduɗa eɗen giɗi ko fati e batte coftal ɗo no feewi ko ɗum waɗi hayso tawi neɗɗo kala ko wawi wadde hayso tawi o addanima wune kala façon wune mo addanma kono ñande wote tan so tawi wonko waɗi ko welanima tan a yiyat yimɓe foof gummo ina won hen sah jahata ha ina ƴatto kono ɗum noon jarani hen kono noon Sadio Mané sa ƴeewi ko waɗi ko hen sahaji yimɓeɓe pamata kono noon o darnima no fewi leydi Sénégal ñanden ko warna ko cikkumi tan koko hunde nde ganduɗa omo handi hen omo handuno kadi warnede ko fay noon kadi te hewɓe ene jottiri no gasa taw ko kawral makko battinigal e taw ko match officiel mo Sénégal heɓɓoto ɗo e Dakar en ganda kono duuɓi ɗi keewi yero mangara mbeɗa andi ka jiɗɗo Sadio Mané ne feewi yontere nde mi heeɗimomo hakkude ma e Ani Gasnier mo ganduɗa haɗa haala hen ko weɗɗa sanni eyyi aɗa andi Sadio pour min kanko woni pettowo men ɓurɗo mawnude gila football kengel fuɗɗa e Sénégal en meeɗa keɓɗo pettowo ƴettuɗo ballon d'or ɗiɗaɓel Afrique ni meeɗa ɗum hewde weya ƴettuno goto ballon d'or ɗiɗaɓel ko Sadio Mané meeɗi ɗum wonde ko nanni ko e but hay goto meeɗa nannude ɗum ko waɗi ko hay goto meeɗa ɗum wadde addande Sénégal coupe d'Afrique gadano min pour min ko pettowo mo ganduɗa hande ko waɗana ko umo handi hen aɓe mbawno nondude kala mo ganduɗa ko bambaɗo kala mo ganduɗa ko gawlo kala mo ganduɗa ko coolo yo yim yoɓe daranmo mbaɗe dal umo jari ɗum kam mbeɗa andi wasta waɗoyɗen Harouna so ɗum waɗi noon ma taw aɗa welti hen sanni bonnani haydarde hen jeeya so neɗɗo holli hooli mum he pettugol Sénégal Mauritanie ko holli hoore makko sabu nde Sénégal ronki a nanude nde kanko ƴetti coup franc o nani te o nani hen e nayyi ɗiɗi kanko nani ɗum noon kanko amo holliri hoore makko hay so mawni noon ho mawnini hoore makko yewtere nde ina wayno koko gati yeroma ngara jamma hande leydi Maroc ina fette tawi ko final mbiyen kawral timmodi hakkude muɗum e leydi Argentine ko toon Lionel Messi jeeya eɓe pija hande toon to Chili timmodi taw koɓe duuɓi nogas fayles Maroc ina ɗaminana ƴettude ngoɗo folotiro aɗa jotori ɗum Allah yoɓe mbaɗ ɗum ɓaade Afrique ne handi hen Maroc ne handi hen ɓe pi France eɓe mbawi fiide Argentine ɓe pi France eɓe mbawi fiide Argentine ciftinen France kayne hanki ko Colombie fooli ɗum e kawral biyetegal 3e place woni jonde tataɓere nde ɗum ni kadi ko hen jeeya
ina wayno en mbawa wasde uddude kadi taw en kalani IFOA A U17 tawi ko e bref tan enen gandi Sénégal hanki fooli Mali Harouna hewani ko ɗum haalate no feewi IFOA zone A U17 ko e nder Bamako baroɗi kecce ɗe Sénégal ɗe kolli koye mumen leydi Mali ndi wona bettere aɗa andi rawane to waɗano e Sénégal hadi folno Mali final kawno ɗum Mali wanno tide haydara ha mi-temps Sénégal ari fiiɓe tati e titi eɓe jawriɓe on banggue suwaɓe to no wawi wirede noon palande ɓe kawri nde heewi Sénégal hoɓe Mali yawri Sénégal kam ne koto banggue basket o ne heewi ɗum kono ɗi duuɓi ham banggue IFOA o heewi hen U17 e U20 foof heewi Sénégal kamɓe ɗiɗo keewi hawde so Mali ƴettani Sénégal ƴettata kono noon yiya duuɓi battidi joyi jeegom battididdi toujours Sénégal heewi hawde ko noon Harouna Mamadou Déme Allah jarama yewtere men gati ha laaɓi a jarama Oumar Sow yero aɗi men ko yontere fande so geno haaji Harouna mi ɗawima konngol mbaynigu tedduɓe on jarama corogom ane Malang Sonko juuɗe moɗon punnama